Ɗo na MC Boy? Ɗum kanko. Faɓɓi ko miɗon yela yarugo MC Ola. Mi nani neeɓi miɗon nana gimi maako, mi yiɗi mi laara mo ko mi filma photo be maako. Min fu na banni. Maako ɗo wela mi. Min fu mi yiɗi yahugo, en yaha filma photo be maako. Ay, grand. Allah on an grand. Salamu alaikum, grand. Sannu on, MC Ola. Wallahi, faɓɓi miɗo nana gimiji ma, miɗo laara ha télé fu. Sey gimiji ma tan min kam mi nanata. Min fu Allah mi fan ma numéro en, mi ɓurete ma wallahi. Mi laara gimi ma. A ɓuratam? Mi ɓurte ma. Sey ni to ɓillata on, to on hafay mi yiɗi photo seɗɗa be mon. Mi nani, jotta kam goɗɗo gooto mi foti mi filma be mum, ngam miɗo yawa. Wiyam, min on, wiyam, wiyam, min on, wiyam, min on. Muyu, muyu, muyu. To, ok, wala. Ok, film wala. Ah, merci grand. Yetti Allah ni yande feere bo en fotta. Keep playing. Just keep playing. Ah! Useni jamaaje, min ɗo tora mon useni, to a timmini laarugo banni, a partaja, a likea, a abona, a waɗa commentaire. To a waɗi banni ɗo, minin bo a sattini amin jokke.